Sénégal e nder kuuɓal muɗum waɗi ɗo ene ñaawooje mawɗe kulɓiniiɗe ɗe ngannduɗaa haa jooni ene yiɗi ñaawetede ronkaama. Kala hooreejo leydi jooɗinooɗo ko wayi no Abdoulaye Wade etinooma wiide ina artira ñaawooje ɗee kono waɗaani. Holko saabi Allah anndi. Mamadou Dia e Senghor ɗum ko ñaawoore wonnoo ɗoon sabu Senghor tuumi Mamadou Dia yidde liɓde laamu muɗum e on tuma Senghor nanngi Mamadou Dia soki ɗum woni ko Mamadou Dia yeddi haa laaɓi. Ñaawoore wonde nde ko hakkunde Moustapha Lo e Senghor holko renndini ɓe ko geɗe diine. Moustapha Lo waawaa jaɓde laamɗo keefeero ina naata e juulirɗe julɓe ina tawtore no dewirta Allah. ɗum ɗon ne kayne waɗataa haa Moustapha Lo felliti wiide ina yooɓoo fittaandu Senghor kono laataaki nde jaggaa waraa. Geɗel tataɓel ngel ko sukngooji batnooɗi hitaande 1993 1993 ɗo e Sénégal. Huunde nde yehi haa ruggi faamnaade o biyeteeɗo Babacar Seye gonnooɗo mawɗo ñaawooɓe o waraa. Hol barɗo hol jamirɗo haa jooni haala ka nani ɗoon laaɓaani ñaawotaaka. Ɗeen ñaawooje kala ina uddi haqqillaaji Sénégal naaɓe ko jiidaa e ko wuuraa o sahaa ko.